jewnino min kono ko minen ɓurno yewnude on sabu koko wiyete ko tan mataw tan wonno piindi wano kono piindi artiɗo wonno ha hande tan mbaɗonno ɗon ni mbaɗon abonné ha hande ɓeydon abonnéji ɗi beele piindi kadi yettoɗo yettinoɗo sabu ɓe mbima ko yimɓe jiɗi ɓuri ko gaño bonni ko yimɓe jiɗi noon ɓuri ko gaño bonni so ɗum ɓenni calminen invité meɗen mi wi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo men sallallahu alaihi wa sallam en jetti kadi nene baba en jaarimi seeɗa meɗen diine nde Allah yafno en maaɗi min juuɗi fof mi salminima Binta Seydi Tall mi salmini nenam Kursuma Ba enen dal renduɓe plateau ɓe worɓe e rewɓe fof mi salmini juurima jeeyi a weltanama Seydi Ba sabu ɓe mbima ko jeyɗa kewɗa ko abbade dow ha hoɓɓe ɓe ngara ha fata an noon ɗo ko galle maɗa kala nde yonti pour ngara tan ko hande yonti ngara Seydi Ba joni noon tem meɗen hande enen fof en jii hande aduna no wayni kalis bonni jamanu meɗen hande rewɓe nana banne ko ganduɗa ko hande eɗen mbawi wiide koye cakkette aduna gonɗen wallahi ko sabu ɗum ɗo ken meeɗa yiide aduna en jiiɗum sa nani ken meeɗa yiide aduna en jiiɗum hande so debbo yeehi ha ene ñammine ko ganduɗa ko a wawa jooɗa ɗo en aɗa haala e yidde kalis par ce que ko kalis addi ɗum sabu kala ko jiiɗa ko kalis addi ɗum ɓe mbima kalis sa ala hen ndimago tan ma wot no mbaɗirɗa aduna hutoma holko mbiyata hen eyyi Binta Tall min sa namdimama mi ɗum mboɗo softa hen sabu ɗanngal wonto moƴƴi wonto moƴƴani kadi hande jawdi fotani wannude neɗɗo ko fotani wadde sabu so ndiyam ala sa yi sumbo a yari maro miijiɗa ko ñana wonde ndiyam ɗam dañotako ɗum waɗi neɗɗo no foti artude hakkille e hoore mum anda dañal aduna ko Allah so fesema ma dañ tawa tampani kadi ko neɗɗo dannoto kono wawi wonde ɗo e Sénégal liggo daña pourquoi wawa liggade ɗo e wuuro he aɗa wawi liggade ɗo daña par ce que enen kam min jaadi tourné ji ala andi ko woni ladde nde baɗa andi ko woni ladde nde hay sinne en jahani Europe ne wonto Allah nawi en wonto jaaɗen gure surtout ɗangal debbo par ce que kala ko jiiɗa hande eɗen mbawi wiide wawi ummade koye ɗangal aɗa woni debbo goppa galle ma jaha mbiya aɗa ɗanno hande kala ko ari hen ko ɗum ɗo addi ɗum kay jawdi jam neɗɗo aɗa wawi dañde jawdi taw aɗa wonde ndimago ma gonga ɗum kayne laaɓi certal guete wallahi Allah Maymuda wallahi aɗa andi haalo pulaar e kaali ngayni aɗa andi neɗɗo yeyata ndimago mum wasde woto yeey ndimago ma hay soko gerte mbaɗɗa damal galle ma aɗa saafa so arsukuma o kam ma ñaam ɗum wallahi kono gona debbo kabɓa wudere ma paya caggal leydi goppa ɓesgu goppa mawɗo ma caggal goppa jinnama ɗannaɗa won hen noon ne jaha liggo sabu wona fof en won en kadi ne jaha liggo ganduɗa hoorema welani Allah ko hono ko mbiɗa ɗo ñande hen ko mbiɗa andi tan kam duuri kam no wayni hay soko ɓiya tan jooɗe e pot a laɓɓini ɗum tan hinere ma artata ala haali kay wiɗa ɗe lelo aɗa waɗane hen gara aɗa waɗa pasar ka wiya ɗannima liggi ma dañi taw noon ko liggiɗa ko an tan andi no dañiɗa ndi jawdi mo gartuɗa fof en mbiyata mataw jawdi mo dokkuɗa wutte fof wima yiɗa oɗo wutte futte baɗɗo ris sohli tawa noon andano jawdi ndi dañira dañal jam en poti artude hakkille aɗa andi hande so yimɓe kaali dañal ɗangal won hen ɗuggatuwa ma ko ɗum nawi ɗumen te so jettima mbaɗa ko foti wadde ko liggo dañana koye umen jiiɗa eɓe ganduɗa ɓe ene jiiɗi jawdi jiɗa tampude no marsata gasata saɗa yiɗi jawdi kay a tampan aha ma liggoɗa de hay sinno noon ko nogas dañɗa e ko liggoɗa ko ma wat barke kono so tawi an ko jeeyata ko a natti yiiduno walla ko Allah hokkuma seeɗayal ma ko a jaɓani yondikinade e ko dañɗa ko donc ko mbawɗa dañde ladde fof kan hokki hoore ma ko ɗum tan min gandumi hen kam ene hawni mi kam so debbo lelnama ene ñammine ko fate caggal wuuro wuro fusi so Allah wuro fusi nde min ɗannino kono wona en ɗannude kam en ganda kam to paaden hankadine kam taade ɗum ɗo en jiiɗo min kam mbiyami ko ala ko rumpi wadde e aduna ala so no goɗɗum nana sabu sa ƴeewi comme no Maymuna haalde ni ɓiye tan so jooɗi may pot hande so sa ɓurani wondude e ndimago a ittata ɗum ɗo ala ko haali noon gona debbo mawɗo kellifaɗo lelneɗa
ada nyammine dum ina bon jawdi jam dum hay sinno ko milliard uji de milliard mi yani ko jari dum mayde ndimaguma dum de woni hala ka min de dum gandum hen kam ko Allah fese mako jippin hen barke gonda hen gasi an sa dañan tan so Allah walli sa dañi besngu so besngu ma dañi ma hebbi ton ma suure dañal jam ma suure cuuroɗa hen hay soko nogas maɗa suure wodde ndimagu makko anani ɓuuri temdere ujunere ngo wondani ndimagu ɗum ɗo joni hankadi ha to aduna o haaɗi ɗo hankadi ko ha ila yawmi din hankadi wallahi sabu hitande foof wattete ɗum de yimmene ndaara ɗum ɗo kay moƴƴani majjata kay mayata te ɓuri muuse hen kadi wiye ko ɓiɓɓe sénégal naaɓe min ko ɗum ɓuri mi muuse ɗum ɓuri hen muuse andi sinno kam wiya tan ko neɗɗo leyɗele ala caɗele mais wiye ɓeeɗo kadi ko sénégal naaɓe te sénégal naaɓe neddal ko jakata e laddal waɗi ko boni ko joɗo e wuuro ma liggoɗa hay soko nettoyage dañƴa bureau ji ɗi jaha sitta pompa garta keɓa galle ma so lewru ma yi keɓa salaire ma ladde kam ɗum ko a liggani hoorema mbawa dañde min danninoma ni kono ɗannude minen goɗɗani min jano ko Mauritanie min jeeyi ko melga Mali en on diwan dal minen kam min ɗanni ɗanngal amen ko ɗon haaɗi ala a wuddi film o ay kadi e ɗanngal meɗen Mali eyi ɗanngal min de no wuro ngo wiyatno Karsalla tawi ñalawma mi Karsalla mbaɗa yiiɗi memana kam tawi ñalawma mi Karsalla e Karsalla Karsalla naaɓe de mbason tikkude kono kam ne garmi wuuro moɗon nde kam mi sellani mi rafama toon rafi moom ko Allah tan andi min gari min jaɓɓama min bismama min mbaɗanama pucci min mbaɗanama gueloɗi ala ko min tertoraka fetilaji pelli mbaɗi hunde foof ha Allah waɗi tan nanmi Karsalla jettinomi e o galle min tan heewi adade lootade wonno mi somi lootimi tan ko ñamde liƴi tanmi gare ñootoɗe gare ñaamen mbiɓe hande hooram ne Moussa jeehewi mi yuminani andi binta o ɗon tan kannami anen alandi Karsalla mbaɗani Karsalla tiway tinno juwanam hen no fewi par ce que ɗanngal debbo ene yurmini ene muusi par ce que ñande hen enen foof en goni bayeji en nimsiti aussi ko jaaruno ɗen wallahi min gonnoon koye woyde min ñande hen mi woyi ñande hen ala mo gandumi so wona an enen balda enen baddata foof hunde muusi mi yi a jiibima wonno mbaɗa a dogi a naati e ladde keddimi kono nenem jibinirimi donwi ma gaddoyami ala anne ɓe jiime am ha futuro te min mboɗa andi kam no leltomi nde suudu ko hooram ene Moussa kono ko ittimi nde suudu ha nawi min jaltumi wuro ngo ɓoɗa doga mi anda ko ittimi wuro ngo ɓoɗa doga kono mboɗa andi kam won tawɗumi tan min to taarde lottomi to o ari taarode tan o wi kam hol gonɗoga mbimomi aha won gonɗoga mi waɗi sabunde guitam tan ittudemi sabunde fo ha jimi neɗɗo ne dari ene wojji coy mbimomi o yi sabunde mbanmi ni jofimi junggam mbimomi nani o jettani hoore makko sabunde o rumti kam kono no yahata nde kam mi yi sukkundu kam ene rewi caggal makko ha heewi joni noon ɓe gonde am ha hedde futuro gummimi tan mbimi onon ko addimi ɗo ɓe mbi kam ko marodi nanno ɗo daseɗa ha gaddeɗa ɗo mbimi ha ndi mbarodi kono galanimi namdimi Binta noon par ce que Binta minen mbaldata minen takkodirta minen ɓonnitto comci amen minen loddoto sahen sahe Allah waɗi noon jami tawoymiɓe toɓe nawa to jettimɓe mi guiɗoma noon ko ɗon gandata hol guiɗoma wallahi nde jettimi de barke salatul fatiha ko kanko tan fee am o rendini ko yiɗi e ko muusimo fof o abbi kam kono wonen en ndogam wonen ndogam hankati mi watti haaldude seesa mi changi carrément mi deƴƴi kono kanko o doganimi koye amo leldi saram takki ɓe gaddi leɗɗe ɓe mbaɗanimi affaire uji fof kono wadde ladde ene muusi te ɗum fof min jeeyi ko daranade leñol min jeeyi ko yiyoyde leñol par ce que so yimɓeɓe ɓooyi nandema so sago mumen jettoɗa ɗumen ko ɗum tan addanno min ɗannade on saaha min jaaha Mali min gona toon 1 mois min jaaha Nouadhibou min jaaha Zouérat heddoro ko min jahani Europe kono on banggue min jeehi en mbaɗi Mali lebbi tati ala uddi suudu ma nden noon min jogaka nder lebbi tati ɗiɗon diwan Nioro fof en mbaɗi ɗum min jeehi Nioro min jeehi e nder Nioro ala to min keddi e nder Nioro en mbaɗi ɗum ɓe teddini min kono noon hankadi min kam bangam taw mi rafama sa rafama anci fof ñagorɗo Allah hanko yo Allah hokke cellal ɗum woni noon ɓe nayi mi nokku noon nanɗo noon cafrowo toon on jaami jettimi tan tawmi ɓeene kaɓɓa ɓeene ɗum da hen kangara goto wi hayo min dañi koɗo mbimi ha tan mbimi Babasir mimo mbaɗa yaada mbaɗa an kay ɗo ko hanga bolɓe gonɗo Babasir wiyala ɓe gari ko safrede
kono hankadi mi décourage tan dal sa rafama hankadi jidemi ko attude Sénégal mi natti yiide Mali mi natti yiide haydar kono Allah ko moƴƴo ɗon on woodi ko waɗanimi lootimi machallah avant mbiɗa arta tourné ɗe ɗon taw hakkillam arte am ɗum fof arti kono hande alhamdulillah ngal ɗanngal min ngal ɗon ɗanngal mi ronki yomi yejji ɗum e aduna mi ronki tagede ngal ɗanngal yejjitake abadan dayma ñene hen Maymuna mi woy mi Ibou Kane o wi kam na mbimi minen min garno ko daranaade leñol kono Allah na andi min kotta o wi on kota mbimi wallahi min kotta tellement ko min jii ko te o rokkimo sens ko hamin badondiri tellement ɗo ummi tan o wi omo tuuta o wi o tan ko mi rewe caggal makko mi rewe caggal makko tan tawmi omo naata e ladde wallahi min no wi omo naata e ladde leñol timi mi ɗum fof ko leñol ngol jarbi timi tan mbimi Ibou Kane en dañi bone jalte tan gullumi wallahi mbaɗa tawno babiraɓe ne jooɗi ni ne jooɗi mbimi ey baba balle men ey baba feere amen boni balle en wallahi ɓe ndiraɗe ɓe ɓosani tan jatigue amen o wi ɓe lebbi tati hande ɓe ngalaɗo totte joom jeyi barki salat fa ɗanngal hunde fof min ɗum waɗi noon leñol ngol hamin ñaagui yo leñol ngol andan min ɗum wallahi hande resde min weeɓani goto dañata gorko yiɗɗoma woppuma liggoɗa joya daña hen cuuroɗa hen hande min dañi hen tohoraɓe ne mbayno leydi hamin jetti hen Allah amin mbayno leydi wona min tan innira hen ko minen foof alamo dañani tohoraɓe ɗiɗo tohoraɓe tata taw wona a jiidani e joomum a takkodirani e joomum kono wonnon ko yidde donc hankadi hay sa dañata haydara e nder hen leñol ngol ala yeccito ɗum a wawa uppude alay sago jaaha yoɓe paman min soɓe ndesi min yoɓe cuur min yoɓe muñan min so gorko resima muñananima yahata muñane min min betti moftude noon minen arteɓe mi metti moftude par ce que komin fijoɓe komin jaloɓe kono noon haydara ay joni min jaaɗo ha to hulɓinoya est ce que leñol ngol ne andi ɗum mi meeɗi rafede on rek so rewino ɗon woni kaaɗi gonga e gonga hande avenir am boni kono Allah waɗi kadi nimsa ala hen ne jami safroyande o ceerno ko ceerno mi meeɗano dañde hay ɓiɗɗo o wi kam an joni daña ɓiɗɗo sa dañi ɓiɗɗo dañata ko ɓiɗɗo debbo sa inirmo Farimata Binta ya Rasulullahi machallah billahi wallahi ko ni ceerno o wi kam no Allah waɗi gonmi reedu noddumi ceerno mbimi ceerno mi woni reedu ceerno wone jalde wi accu taw ha jibina sa jibini nodda kam mi ƴeewta ko mbinomami koko ɗum gandal ne kala biɗo gandal wodani taw ka wonko mankuɗa andude kono wallahi wonto anduɓe goni kono kursum nimsa alana en sabu hande ko enen dari mbiɗen eɗen paabo leñol meɗen mbiɗen eɗen jettine leñol men ɗo hay goto yettinani ɗum noon muñen kadi nangen tan ha tiiɗa wasata nde weeli ay ko metti ko mbaɗa wawi wiide hande ko metti ko ɓenni wallahi ɓenni sabu hande kala min jooɗaki kalan ɗen ɗum ɗo ndewɗen ɗo wallahi aydi ñalawma e duunde nde kaɓeteɗa bone bottari nde ala on ko bana haɓa bone bottari ko bana yejjiti ko bana wonno bottari tourné min gari suusa heege ɓe cuusa heege bottari ne foti rottede bottari ñawli ɓe cekani oɗon on wimo wonko haalde makko o wi mi nanani o wi to nofruma ndu yano o wi wuccundu ɗum ɗo ndeko ɗum woni wuccunu bana e wi to wuccunuma e wimo an wuccunuma tan aɗa haaɓi e makko ala kay wallahi kono ɗum ɗon hande leñol ngol yo faman en ala ɓe ndewani ñalawma ma e duunde heddi ɗo jinno o foɓɓantuma kellal joƴƴina micro ala joƴƴina e leydi duunde wallahi o wi kanko on foɓɓantamo kelle kanko tan yiyata on noon min jiyani wallahi mbaɗa dari ni billahi ala ko min jiyani fijide mbaɗa dari ay ɗo ɓe goni yimɓe ɗo goni ni e ɗum ɗo kanko o huccite yam ni directement omo foɓɓanami kelle so fuɗɗinarimo o waɗat ko gatulejo mi fawa micro o fiyam wima zou taw ɓe ganda nde ko jeermi ko kam kam min jeeta ɗo kono noon fof Allah waɗi suturaji tan ha hande wonti eɗen kalta wallahi noon hande eɗen mbaajo kadi baniraɓe rewɓe eɗen mbaajo sehilaɓe meɗen eɗen mbaajo miñiraɓe men eɗen mbaajo yummiraɓe meɗen no woodi kay aduna wota haydara jarana hen ha mbiya aɗa waɗa hen ka fotani wadde saabu nden muusino trop wallahi muusi te wonno min mbaɗanno hamin mbawno wadde ko boni so tawino tan ko kaalis umminnomin hamin mbawno wadde hen ko boni saabu ala façon neɗɗo momin jeyani
ɓe ngara e ma en jogii ko alda e gas mais a wawa yiide ɗum hay sinno ala ko ñamdani a wawa yiide ɗum koye ndimagu ma maydana yiyata tan koko umminma ko woni liggey ma o liggey ma wallahi gonga ɗum noon hande bandiraɓe rewɓe yoɓe duttito kadi ɓe duttina koye mabɓe e Allah ɓe duttina koye mabɓe Allah de gonga hande so neɗɗo ñamminima caggal wuuro billahi wallahi hay sinno ko milliard wonno sa jooɗima aɗa ñaama on kalis waɗa aɗa ñammina sukama ma on kalis haggille ma deƴata fof wallahi deƴata ɓiɓɓe ma moƴƴata ni deƴata aɗana ñammina neɗɗo kam yo ñammin neɗɗo ko laaɓi yo ñammin neɗɗo ko laaɓi ko tufni moƴƴani yo neɗɗo kala ko neɗɗo wawi wadde so waɗi diina muɗum o kadi yo miijo Allah yo miijo jomiraɗo subhanahu wa taala o nawɗo yumma nayi bamma on alandi ñalawma ma raccanima ko donc an noon aɗa foti artirde hakkille hoore ma ganda dañal aduna ko ɗo tan haɗata ala fof ko neɗɗo nawarta haydara ala ko neɗɗo nawarta ko ɗum tan addani min tampude Maymuna ande ko mbasitoɗa ɓeɗon eyyi Binta Seydi Tall mi weltima no fewi machallah min kam mbawmi wiide tan ko neɗɗo kala ko wawi dillude debbo kala ko wawi dillude yo dillu ko gandanɗa hoore ma ina jari dillude comme ko gandanɗa hoore ma jalatama janggo dal sa dañi hen kaji ma aɗa ñammina ɓesgu ma taw wona ina turmi walla aɗa ñammina ɗumen aɗa dar ɗumen mbiɗa ñammina mon de aɗa lardaɓe yitede mbiɗa ñammina mon de o kaji mo ñammina mon mbiɗa andi to ummito feewa hay soko guerte caaf mbimi wat caaf maɗa kaɓɓa jeeya ñammina ɓiɓɓe ma taw ina nde barki ma Allah tawe ɗon dal soko tawi kamɓene ha Allah mawniniɓe taw kalis moɓe ñamno no barkino ɓe jokkata ɓe daña barke kono noon jaaha liggoɗa ko hay goto ko fewani ɗum ne jeri ɗum jeehen caggal wuuro min kam ne jiiwi ɗum Sénégal wawa wonde pourtant wiyete ko liggey ala liggey ɗum sa wuppi a yoɓete guppol hande ne waɗi kalise sa fitti a sa fompi a yoɓete sa fitti a yoɓete sa defi a yoɓete kono donc kala ko neɗɗo yiɗi liggade taw koye laaɓa maɗum to liggi dañat kono hande kursumba wiyata ko neɗɗo so tawi kam mbaɗa fompa nde hersine ala ɓuri hersinade kay ko wadde ko ngannduɗa ko yaade rangoyde baaruji to ɗum ɓuri bonde ɗum hersini wadde ko boni ko de woni haala ka sa waɗani ko boni kam moƴƴi liggade kam jalta neɗɗo min hande hayso ko hande dañmi liggey mi an mi liggoyo ko woni hen jaaha liggoɗa cuurɗa e tekkon ma taw wona ñande fole werti jungo ma banne kam waɗanoɓe ɓe so ɓoyi ko kutotoma no ko hutoye ɓolo kala baɗannomo ngol ɗo janggo a sakki jungo ma e hokku ya hokkam mi senni Allah ko mawo hokke de kono ko kutiɗoma ɗum waɗi noon yo yimɓe continue tan mbaɗa fulla mumen e fayida mumen ganda koye mumen neɗɗo dañan hoorema sa warñani koye wawa dañde ko jiɗɗa ko kursum jamanu meɗen tolniɗo ganduɗa ɗo ni neɗɗo no yiiɗa waɗandemo ni taw ko doole muɗum woni dokkani wallahi ko gonga hande mi daña liggey mo ganduɗa mbaɗa jogui debbo mbaɗa jogui ɓiɗɗo mbaɗa yoɓa luwas mbaɗa waɗa dépense ñamde e yarde mbaɗa yoɓa jangde sukaba somi yiiɗi naworde hen mbaɗam debbo mi wawa a wawata ka bonɗo kono taw ka wawa a wawa hay so miño hasiya dañi galle dañi debbo mum dañi ɓesgu mum on hande ko dañan baraji tan sone wela sakkoma hokkuma ɗum ɗo wimanda kono wona force kay ko hakkunde ma ni e joom galle ma joom galle kadi sa dañi ɗum joom galle goppuɗo ma e liberté ma sah Allah liggo ene liggo ma galle o waw welde kono yiyen wona worɓe noon desma ene kasidanoma an a dañi ɗo nogas woppu debbo ma liggoɗa ko ɗum tan woni l'essentiel confiance o e hoolare nde a hoolata debbo ma tan debbo ma hooloma saabu sa fini a dawi an gorko debbo ma anda ko mbaɗoyɗa debbo so fini ƴetti hay soko pañe muɗum marché fayi jeere ala andi to mo tawete jeere tada a rewane makko kono goto fof yo hollu hoolare yo jogo confiance neɗɗo o jogo hoolare koloɗa gorko ma hoolema kadi gorko ma accuma liggoɗa acce minen rewɓe min liggo so aro goppe min kontina so liggey goɗɗo goppe min liggoyo so min dañi min mbaɗa hande somi ɓornima wutte baɗɗo fayida wita yimana ko joom galle makko waɗanimo Allah ne wawi tawa hokkanimi hay nogas min sala yiiɗi mboɗo yinma tan suuram ɗacca kam mi liggoɗa ko ɗum welnata galle onon worɓe ɓe tinnode noon tinnode de jomum ne waɗa ɗum joni an joni tawi kanko joni o liggima omo hokkannoma an joni sa liggima aɗa wawi waɗande hoore ma no nenam kursum wiini sa ɓoɗum wutte jooɗo wiya ko joom galle makko tawno ko an liggani hoore ma hay soko joom galle ma noon ñande foof hokkam so ɓoyi tan hutoto hay sino hokkuma rokkanma ko dokkugol kutuya aɗa andi ɗeɗo guiɗe ko dokkugol kutuya ene hokkuma no dubbo ma ne walla ne ɗumima aɗa andi ɗum fewa worɓe liggo rewɓe liggo worɓe liggo yimɓe goppu en tan liggo aɗani liggoɗen machallah ko wiyete ko tan liggo baɗana hoore ma mbanna ɓesgu ma kala julɗo jeeɗaɗo hen kadi ñaama hen taw kadi liggo ne laaɓi kasi minde ko ɗum eyyi ɗum noon on nani ko bandiraɓe rewɓe kaali ko goppeɓe ɓe liggo o
hande ko jamanu o namdi wallahi Allah sabu jamanu o tolni ɗon wonko neɗɗo ne yiɗa wadde taw doole muɗum jettaki ɗon mais so tawi a woppi debbo ma liggima an a liggima galle o ɓurata welde ma wot ko neɗɗo naatani mais hande sa wi jomum liggotako sa yi dewle kewde nana ceere ɗo en ko ɗum addata ɗum par ce que a hiiɗota neɗɗo o mbiya liggoytako taw an ko jomum sohli ko a wawa waɗande ɗum joni adda tan probléme aji jamma adda probléme aji ñalawma wone noon to mbaɗata ni Binta wone worɓe jogoto mbaɗanta rewɓe mumen ne mbaɗana ya sehila mumen an hade ma waɗande sehil ma waɗan debbo ma ɗon ɓuuri ɗon ɓuuri so debbo ma yi joni goɗɗo wi ɗum alo tan yo wonko nelduɗa kam welatama ande sa dañi waɗan debbo ma kaɗa e debbo so gorko waɗanani debbo mum holmo waɗanta hayso hamin liggo amin daña kalis ne l'essentiel waɗan debbo ma ñammin debbo ma yerno debbo ma ma wonko heewi ko debbo ma watte galle taw wattinani saabu hande a hokkata debbo ma yoya hokkoya bañiraɓe ma rewde te hamin jiiɗi so juldari min nawana bañiraɓe min nawana ƴekiraɓe wutteji korka sukara korka adi so juldari goto fof yiiɗi wadde teddugal goto fof sehilaɓe ma garat bande en garat tawa amana ni an a hokkani min ko mbaɗmi ko tawde aɗa hokkimi jammo tan aɗa hokkimi mboɗo golla tan ɗum mami wawa wadde ɗum mi ñawda eɓe garti hakkillaji mabɓe de wona enen tan de Binta hay kamɓe eɓe tinno wallahi ko ɗum koɓe tinno worɓe kono rewɓe kadi kamɓe ne yoɓe cuus coono sa yiɗi kalis a suusa coono a waɗat ko ganduɗa ko a yiɗano fewani eyyi joni noon yewtere meɗen ari ha ɗo are hiddude mbaɗi yiɗi goto e moɗon foof are kadi dernier mot muɗum eyyi Maimouna acca eyyi ko noon tigui mi mbawmi wiide tan ko mi salmini on foof mi weltanimon kadi machallah kadi Binta haalo pular ne kaala konngol ɓe mbi neɗɗo wawa ngabbude lekki ha heɓa lekki kono wawi ngabbude neɗɗo ha heɓa neɗɗo aɗani kala ko ala sababu kadi moƴƴani mo yettani Allah kadi yettata sababu mbeɗa yetta noon sababu gadduɗomi ɗo hono sababu Kadia Sall kañum addimi ɗo henna to maɗo ɗo mbeɗa salminamo mi weltanimomo kadi no fewi machallah mi salmini nenam mi salmini ɓiɓɓe nenam min foof machallah e kore jaam murtannaɓe fof mi salmini foof mi salmini mi juurima mbasitomi tan bandiraɓeɓe ko rewɓe ɓe yoɓe liggo soɓe liggone kadi yoɓe ƴeew toɓe liggotoɗo yidde woto haade yiide yidde woto haade yiide janggo koko arata ɓaawo janggo koko arata moni janggo koko arata ka mawnowo ɓaawo janggo ɓeskuma koko mawnata ɗum noon neɗɗo sito liggoto foti andude ko liggoto ko ne foti andude to fawra koyngal muɗum ɗo liggo ligge bonani kono woni bontan ko liggal koko boni ko eyyi ɗum noon ɗum mbasitomi bandiraɓe mi salminimon mi juurimon mi weltanimon konngol yeeso ma kay Talguede ko ardi fof mi weltima e invitation mi weltima no fewi kadi ala yarlo ala yaafo mi fotino arde ɗo ko ajjanne kono nimsa mala hen ɗo hande plateau ne weeli nawre ɓinguelam nawre guiɗam min ɓoydi min e Binta min ɓoydi presque guila 2001 puɗɗimi joude théâtre ha 2002 min gandodiri guila nden haydara bonani hakkude amen min meeɗa habde min meeɗa tikkodirde omo andi famille am mboɗo andi famille makko wona ɗo e Dakar min kaaɗi ko guila Fouta to ha ɗo famille am ne andi famille makko omo andi famille am kono hakkude amen koko ɓooyi somi yiyama e plateau Binta Tall ndaw ko foti wonde wiyata kay sinno walla o holi o ala o hol sababu gadduɗo ɗum ala min ko hakkudami Binta min ɓoydi min ɓoydi ɗum noon mbiɗa salmina noon fof onon ɓe ndendumi plateau ɓe kadi sehila fansuji am ɗi mbaɗa salmina ɗumen eyi wonɓe monde entier onon fof mo limi fof juuman e ɓiɓɓe nenam e famille o fof dal rewɓe e worɓe e aduna o fof to kala to fansam woni mi teddiniri ɗum oɗo ñalawma hannde par ce que ñalawma weltare donc Talguede Allah jarama a jarama kadi noon alay saago so neɗɗo ari plateau o ɓorninimi ko ƴeekam ne wiye Djiboye Gueye Jeewo Kala Ba on de waɗiyam ɗum ɗo sabu min kam mbaɗani so neɗɗo hokki kam vaccin mbaɗiyammi ko nettoyé mbaɗiranmi kono alhamdulillah rabbil alamina o hokkimi wutte baɗɗo wonki ɗum noon somi ari hannde huccidde debbo toroɗo o mboɗo foti haalande mi ko niwde o waɗi wadde Djiboye a salminama ɗon calmiten Kala Ba e afo mo bonnani gallo a salminama a juurama weltanama e so ɗum ɓenni kadi ko weltanade on tan onon invité jam ɗi Maimouna mi weltanimama no fewi ko nen Kadia woni sababu o kono min nimsitani andande Seydou Ba ko mbiɗa ko noon ɓe mbima ko ɓooyi fof wonti endam hakkude meɗen wona cehilagal ko endam woni ɗo en eyyi so ɗum ɓenni noon en calmini hono gardiɗo galle o hono kaw men Abou Diop en calmini hono Tata Leyla en calmini hono kaw men buju meɗen Loguel en calmini dal galle o fof en calmini hono Thiatou Walo en calmini kadi hono Ibrahima caméraman en calmini fof Thiombane
weltanade mo tan combade amin mbiya on noon son yo rew lawol eyyi so ɗum ɓenni kadi min mbiya on bandiraɓe piindi artiɗo wonno hamin ñaagui kadi yon mbat abonné ji ɗi mbaɗano ɗon ɗi beele piindi kadi wawa yettade ɗo wonnoɗo en calmini bandiraɓe foof eɗen mbiya kadi sukaɓe rewɓe ha hande cuuse coono fof ma liggo Allah hokka ɗum taw ko dañal jonngal kono sa wi aɗa yiɗi dañde a suusa coono mbaɗa ko boni ɗum woni ñammintede ko boni ko yalla dandu en wallahi jarama merci